bandiraɓe min calmini mon mone mon kala inde mum e yettode mum no gonɗon enen gonirɗon en gartat e balɗe e ɓennude seeɗa ko ɓooyani nde tawno actualité ji kewɗi ene jooli e nder leydi ndi ko ardi foof omo ganduɗa kañum woni Madame Mairame won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa e oɗo saaha innama e makko woni holi ɗum wiide dendagal bandiraɓe wonɓe e nder leydi Sénégal ene mbawi windude demandeji mumen gadda toon e fondation servir le Sénégal nde ɗum wiya nde on information yalti en jii fodde e balɗe e jeetati fodde wonde manana ujunnaje e capanɗe nayyi ujunere damande ari toon e fondation servir le Sénégal kanko hoore makko Madame Mairame o yalti wiide kanko hay goto o wiyani yo wat demande omo jogui balle ɗe o rokkirta kadi sa ƴeewi hande ɗo e nder leydi ndi yimɓe hewɓe partout e nder leydi ndi moni kala nene waɗa photocopie d' identité ene waɗa ɗum e enveloppe ene nawa ɗum toon e fondation servir le Sénégal ene waɗi hen ni mana ɓen ɓe ganduɗa ko d' identité munen e koye munen mbaɗata e enveloppe gam nawde yidde ɗaɓɓude balle kono ɗum kadi wonko jangguinta soɓe jii e nder balɗe jeetati fodde wonde capanɗe nayyi ujunere demande ari yimɓe wiɓe mana en ɗaɓɓi balle holli yimɓeɓe ene tampi leydi ndi ene woni mana e caɗele ɗum ɗon noon yo yimɓe kadi yo gartir hakkillaji mumen ganda hay demande goto wiyaka yo yimɓe mbat neɗɗo fof noon mo ganduɗa aɗa jogui ko cohluɗa aɗa yiiɗi ballal sa waɗi demande ma a waɗi ɗum déposé a fadat kono kam fodde wonde capanɗe mana ujunnaje wiyede ɗo e taske Madame Mairame ne jogui balle ɗum kam yo laaɓe hakkillaji moɗon kanko e hoore makko o wi ɗum wona ko woodi